Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe yeɓoɓe Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Ngaren hande windande meɗen Pulaar Arab. E dama'ir min, ana. Yani sey ko teral kalawo min, ana. Ana, min. Anta aw anti woni an. An woni anta, anta ko si aɗa hocciti e gorko, anti si aɗa hocciti e debbo. Fof noon ko teelal. E si ko kanko woni berniɗo, mbiya huwa. Huwa ko ngam gorko, hiya ko ngam debbo. Tawa ko berniɗo, tawa ko gooto woni telɗuɗo. Eyi, so tawi ko onon woni keewal, aɗa hoccita yimɓe, aɗa wiya onon, mbiyata ko antum, so tawi ko worɓe. Antunna, so tawi ko rewɓe ɓolɓe. Antuma, so tawi ko yimɓe ɗiɗo. Antum kadi ina sella, taw ko rewɓe e worɓe kala. Antunna nan ko rewɓe ɓolɓe. E antuma kadi ina sella, taw ko gorko e debbo. Foti ko debbo e gorko, walla ko worɓe ɗiɗo, walla ko rewɓe ɗiɗo. Minen, walla enen. En nganndi minen firti ko minen haalooɓe, aɗa jeyaaki heen. Enen noon firti ko aan aɗa jeyaa heen. Ɗum fotindirta ko e nahnu. Nahnu woni minen. Arab kañum ko nahnu tan wiyata. Kamɓe woni hum. Keewal worɓe hunna, keewal rewɓe huma, ɗiɗo. Taw noon ko wirniiɓe. Kamɓe ɗiɗo tarɓe fof hum, hunna, huma, fof ko ngam wirniiɓe. Hum noon ko worɓe e rewɓe fof, walla worɓe ɓolɓe. Hunna noon ko rewɓe ɓolɓe ɓolɓe. Rewɓe ɓolɓe tan. Huma, en sella debbo gooto e gorko gooto, en sella rewɓe ɗiɗo, en sella worɓe ɗiɗo, kono ko ɗiɗo tan. Taw ko wirniiɓe, ɗum fotindirta e kamɓe. Jofinirde windande meɗen hannde. E ñaago bandiraɓe, so wi vidéo waɗani ɗumen nafoore, nde mbattuɗon partage. Kadi jiɗɗo jokkinirde amen fof e batte janngugol Pulaar walla Arab, numéro amen WhatsApp nan ɗon dow ɗo. Ina wawi jokkinirde amen e on ɗon numéro. Eɗen dokkindira aadi ha e bindanɗe men goɗɗe garooje e Pulaar Arab.